Njogitaari, so wonaa yawaare, wona hutaare. To worgo Afrik, ɓaleejo ko koynanooɗo. Angola e Namibi fof ko goynanooɗo. Hanki ɓaleeɓe ngoyannoo ko Nelson Mandela, manndinnooɗo e mette ɓaleeɓe no nanngira. Hanki haaletenoo tan ko bone pito bota, sabu ɓerɗe ko darinooɗe e ñaw ngo woppata. Kono hannde de jeejiiɗe fof yiyata ko Maawuya. Ayyuun e Attaara haa heɓi nuwa, nana sellina ɓaleejo alaa luwa. I mbela alaa ko haalenoo e wowno katta. Yiilirde yo wojju ko ɗoon fuɗɗora. To ñaawirdu ko boɗeejo goɗɗo haalata, yo ɓe coke, ɓe mbare, ɓe juuɗe mumen taƴa. E nder kaso ko heen teen wara. Ibrahima Sarr saba Pulaar jaggira. Jibril Hamme Kame Saydu Ba. Jiggu Tafsiru Alasan Umar Ba. Nde aan Amadou Baba Ly en tellina. Hanki e hoolaare ɗi dadda, hannde en mooliima Allah e ɓii taaya. Kori janngo wonoyata boomaare, i walla ni wonanaɓe yoolaare. Sabu gannde e kasooji nana udda, mbaawka e nder leppi leydi hannde nana tuɗɗa. Ñande fof kuri e conndi ina nduko ndeƴƴata. Ɗum dey ko neene e baaba ngoƴa. Ɓerɗe julɓe kuɓɓi sabu golle ɓii taaya. E Allah yooɗo Samba mo waali e nge sasngi ke ɓuuɓata. Ndeke wonɗo ɗoyngol ñalli waali fini wi dawtata. Jibriiru wul maccuɗo Allah, ndaw ko tuubaako hoyna. Tuubakel teyi e sirik, neemiiɗo e mburu e layse gerte. Kono sinno ɓalweende reedu taƴanna laaci yaare fiɗata. Mi taccat mi yaha Fuuta nokku ɗo nayi njaddata laaceeje ɗomɗitta. Ɗo ɓiɓɓe yummu ndarinoo kersata. Ina ndarii e dow ɓoccooɗe, ne cikka ko toccooɗe paamata. Ina njiiɓa enɗam ko gasata. Ɓeen fiitotonooɓe becce, jalannooɓe hanki kecce, jaɓɓirteeɓe hannde gacce. Kooli sino wonaano dey mi haala mi deƴƴata. Muritani muur tan ni, so Muritani muur tan ni, oon Muritani ko mor tan ni. Haalannooɓe ndeƴƴi sabu cuusal alaa. Mo haali fof tekko oto ronde buyel. Hamme hee, anne a deƴƴata. Ngoppe o haala tawde kanko taccata.